Billah yimɓe ko pecce tari ɓe baɗi. Feccere woorde nde e jogii gomre kono anda, taw neɗɗo gomii ko anda, ko tampire ɗum wari nantombo. Feccere wonde nde andi ha pari kono gomani ko andi ko. Neɗɗo noon si a andi hunde a gomani ɗum kala nafarama. Feccere wonde nde ko anda gomani heewi jeddi, taw wona kala ɗo immi musiba immi kanjin to der waji goɗɗo natunoro suudu bo wiya Allah e andi piyu, aw mi nataro der suudu mi ƴatto annabi makko mi anda hombo andal, bo haali ɗon ko mbo faala Allah wi inna Allah alimun bi zati suduri. Allah bo mi andi ko wonto der ɓernde. Awa musidɓe, kala ko neɗɗo andi adda caɗele adana leñol mum ngol pi ƴatte, tinno sabi Allah wallin kono aduna jurani. Ene mbiyen boppa ɗum ɗo ko nanguɗen ɗo yo en dalta jahi ɓayyaɓe ɓe en ɓurani ɓe. Suka anani mawɓe mbi'a heddan jango, suka waɗa feewi, min e an piibaɗen a feewi. Guyren hoyre nde koni guyren hoyre nde e ɗayre nde. Ɗum ɗo piisa yi woda hanko cellal woodi. Neɗɗo hayso ko hoore ma nde musiɗo an a watta video. Awa Allah e muñani en muñidiranen. Ɗale nattugol e polomik moƴƴani. Ayi ɓuro moƴƴani. Annabijo sallallahu alaihi wasallam bo wino mal faqru akhsha ilaykum, mi hulanani on baasal ga ɓawo am ga onon leñol am gon, walakin akhsha alaykum an tatanafasuha kama tanafasa allazina fatuhlikum kama ahlaktum. Kulmi ko poɗodiran ɗo aduna min ɓurima ha belmondiron kaɓon aduna bonna on no bonnirno wannoɓe non ɓe ni. Musidɗo hay goro yiɗa jasde ɗo timmi non ala, ɗo ɗamina timmi woodi. Kala ka haala ka kalta video ma o an watta ɗum ni arasre. Yandi ɗo a postude o heɗo o raw ko kalɗa ko, est ce que ho a gañani goɗɗo, est ce que kama haala ala tooke on tan non posta. Si a andi ka a haali ka han jango musiba o immima wana e maran immoro wallin. Inen pi koye ɓiɓɓe adama wojji ɓawli ay goro wawara sorsade bani adama. Awa horo ɓural ngal heyti mayiɗo ɗo yo ko du'a goro du'ante, gubbugol gorol ubbere. Pourtant min mi wojji ana ɓawli ko an samorimmi. Ɗum aduno poɗodiral ngal e yeeso nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nelaɗo Allah wi o arabe ɓulani ɓalejo ɓurani arabe ɓuro woni ɓurɗo ko kulɗo Allah. Tenken wara en ƴatti mawɓe ɓe wonko poɗɗen ɗum yobde wana koynen ɗumen. Ono réseau hande o yaltini yimɓe yo yimɓe no bano bo yaltini yimɓe piiji ɗi. Neɗɗo kala no wa'i si Allah jaɓi bo wawara suudade o réseau taw ko mbo moƴƴo. Andere ɗo réseau ɗo woni winde mi yarat a yarat. Kala jikku mo jogiɗa e jikku mo nereɗa e jikku mo gonɗo e nder ɓernde ma bo yimɓe tinano o réseau o addi ɗum. Leñol yo leñol musiba mu'en ɗo en gandi ɗum ɗo réseau ɗo. ɗale wara ƴattinen mawɓe ɓe wonko kandi ko wona hoynede. Allah waɗan en jam.